Monsieur le maire, Issa Sambi. Monsieur le maire, kanko de ko jaltuɗo. Jaltuɗo? Sehilam ɓe. Musidɗam no feewi no feewi. Inde nde? Min ko Baba Galle. Baba Galle? Bamum Yero. A woni Bamum Yero? Eeyi. Wona aɗa selli kam? Bamum Yero Sow. Bamum Yero Sow. Wonɗa selli. Jam tan. Bisimilla ma. Mi yinno tawɗo sehilam o noon. Eeyi. Sabu mboɗo wonde jaakle. waɗan somi tawimo ɗo ma o darata. aɗa andi Yero nana jogii debbo gooto alaa ko waawani ɗum caɗeele ne mbayno leydi jooni kadi uwi on adda goɗɗo mi waɗii baŋngeeji fof mi ronki mi haali les dow mi ronki jooni keddoraami ko rewde hakkunde rewde laawol jooni noon miɗo jogii ɓiyam gooto ɓii sehlam arti ne wiyee Siidi ummii ko Kongo o wii kam ene jogii feere nde ko commune lijjitta ɗum yomi yiya commune mballonmi Yero e ASSIMI e daña kayit mariage o noon ɓe mbi yomi waddu heen hami daña monogami mi annda no ɗum wiyete ni gasi ɓe mbi somi dañi on o wawa resde goɗɗo ɗum tan jiɗmi mballude ɗum tan wona tan e ɗum baba mami mi salminima tan bismimama ko mbiya Issa Sambi ko sehlo sehlam hande o alaɗo e ko min noon halfini gueɗe ɗeɗo on waddude adjoint maire tawmi ɗo ala wona adjoint maire min kewi tan affaire kayitaji ko haajuma o koto am ɗo fewata eyi min noon mi famminde lawol ngol aɗa andi ɓe mbima so sini monogami tan mbiɗa so signini monogami tan monogami noon ko kanko signinte kanko e debbo o ngarata walla kanko Yero e debbo muɗum so ɓe ngari ɓe mbiye min eɓe jiiɗi wadde dewgal hakkude maɓɓe lawol ngol noon ene jaɓi dewle ɗiɗi dewle ɗe kumɗen jama e dewle ɗe kumɗen mairie dewle kumade mairie ɗe noon ɗen tumnoto ko ñande kuma jamane hay ɗum so Yero ari addana seede mum debbo adda e seede mum so tare nde huma jamane ɗon lebbi jeegom nden mbawi humde dewgal mairie ɗo kanko Yero noon kanko signinte monogami walla polygami monogami e firti ko debbo goto ha gasa polygami noon firti ɓaade ko julɗo wiya ha nayo noon kanko Yero kanko arata wona an babiraɗo eyi ɓiyam eyyi so ɓenni lebbi jeegom ɗi kay tan minnan o yaha tribunal hangri natti mbaw kamen minen iwat commune tribunal yaha tribunal eyi ɓiyam balle kam seeɗa aɗa andi kañum il faut mbaddon hen ballal woni ballal caggal mi tawani ɗo monsieur le maire ko sehlam an tawmi ɗo mi haalnima haajam waɗen ballal Yero mbaɗo wawi fondudemo haw signi eyyi ballal ngal kam yettode nde min gayi yettode nde ne yarata e golle ngal no yarata
somo jaɓa siññinde ono kalda ɗon ha kawron so jaɓi rewɓe nayoɓe so jaɓi debbo goto ɗum koma punta yero ha jaɓa kana wawi siññinde place fof kanko siññinde kanko tan waɗata ni kanko tan tasata eyyi kono joni min mboɗo jogui feere nde ɗum ɗo mon tan wi so resani gooɗani ni galleji o heɓat yeeyomi maayi o rona jawdi joni noon solution am tan ko kanko somi wimo tan mi fewni kayit mairie yo ara signina galleji ɗi han kadi mi watta inde makko so yettima ɗo tan o signinte ononne so yettima ballonmi tan o signina ende kamne min mbaɗi komin fotani wadde ay nde deftere jiɗaɗo kala dewgal ɗo windete kanko yero somo ari so wi mariage e deftere kayitagal te wonta goto hange ƴeew fundemo tan o jaɓa debbo goto walla o jaɓa rewna hano mballodir ɗum papa jiɗa monsieur le maire hoto woni angam nin defirta ayi miji mawno yoni noon jogirɗa ni hande jeere nde ne waɗi duju hande ko dimanche machallah an mimi haalani ɗum ko nomi ɗo ne haala e wuuro he ko kam ko gonga ko nanda ɓe mbi bamum yero jaɓani dewgal ngal egge o bamu yere kay ko joltinen ko ɗum bamu yere kay arina ha haalde e babam ene yiɗi mi yinno kay kono joni ma taw wiyata ko asmi hankadi changi joni a yi asmi joni changi o yahiri no mbaɗen ni tan bon rogo jomci men haalata ko haala men ɗum tagi babiraɗo joni koto sekilaɗe o yiɗi kadi wultade eko yino mi yiɗi kam ko o yiɗa joni yere resta kam kono kay kanko arno galla men kono kam mi haalama jinnaɓe kami jogui dewgal de te bamum yero yimako sa naate e galle he a wonta hen kono no wi kay joni an mbiyaɗa yahata hurtoyo yero kay no wawi hurtoni gallaɓe yara hurto kadi an noon a felliti aɗa andi kam oɗo kam debbo oɗo yero kam aɗa kangal on kam ne wawi mondide ono ɗiɗi ɓe foof mo tawam ɗo ɓuuri ko kangal hollu pour ɓandu ndu ɗum ko kecce ɓal o ivoirien ajo de o pana guerte ɓale keƴanema wona yiyan teppe ɗe a yiyan debbo o yiyan teppe ɗe an noon ka baɗɗo engagé peƴƴi ɗi irti ɗum tan ko abbade mo yero kalde yero ari galle o abbor ɗum min so ari toon mi ƴewatamo ni mi woppittuɓe tan te so nawi yero ɗon e ɗon kadi arta o nawa ɗum tan e arta o ñala tan ko yaade artude to woni ɗo an noon aɗa susirede o natti fewde ni mi yahani galle mami ko yero ari gallamen kadi min mbeɗa yiiɗi yero ala gallamen kanko won mo yiiɗa o rewata yero tan haw tampa ñande fof ko garɗo hay bammu yero watti arde toon yero hurto tinani ɗum yero ko kurtoro yero wi noon an kene moƴƴi tan ko yero haala fo tan yero wi hatte yero wi hankadi ko noon ko yero tan min kam mbaɗa andi debbo makko ham mbaɗa andi kañum wawma wawi galle mum foof wallahi ɗum cikkata yimo tan haydara wawna ham o ko kangaɗo de min mbo ɗum dafdirade min tan min mbiɗa moƴƴi te min gara ɗo fo tardini hami ɓottara wona goɗɗe ke yewtude gonɗo yewtu kono min ko kalanamami ko te bamum yero kam mbaɗa andi kala ko wi ko ɗum o waɗata min kam ƴewani ɗum yero so wonani to taw wona gallamen kadi ko yero haali ko mbeɗa andi ko ɗum waɗata kurtoroɗo ande meeɗa yiɗi gorko ne hurtoyo a meeɗa yiɗ ɗum hikka jiiya ɗum yero kay sonani yiɗma tan ne haalanma ko wodani kono neɗɗo wawa nadde dewgal taw bamum jaɓani ɗum waɗa ka tampini hoorema tan ene wawi te sa hurtima ɗon kadi ka gartowo min mbiɗa andi ɗumen yima ko yero hurtoroɓe aɗa nanta pular ene moƴƴi mbaɗo yero hurtoro ne moƴƴi kadi sa yiiɗi cehlagal men e yaari yeeso oɗo haalnami e yero ko muusi anen kono hay min hoorema min hakkude moɗon mbiɗa weela hen de kono aɗa andi so yeehi ha jinnaɓe janti hen kadi mi haalnete gonga woni ko wonde mo yiɗi o min wonda gayane yero gallani kasi te debbo so yiiɗa hay galle tan fanam ɗum tawi tan neɗɗo mbiɗa waajuma eyyi mi yahan toon ni monsieur le maire ala ɗo no so taw ko marché wuuro makko yeehi mboɗo wawi yaade toon baba hay so tawi no monsieur le maire tawɗa ɗo ma haalotma tan ko lawol ngol lawol ngol waɗi kanko yero kanko resi debbo makko kamɓe jiiɗi jindiri ɓe ndesodiri lawol waɗi kamɓe garat ɓe mbaɗa kayit mabɓe so tawi ko ɗo so diwi ɗo kadi jeeya tribunal mbaɗa an wawa wadde goɗɗo wawa wadde place mabɓe kamɓe cuɓon taw kamen ko mbaɗata kono kay laamu ene ƴeewa anda ɗum ɗo kam no foti waɗede masala mbaɗon hen masala taw kanko cukalel wonɗo gorko mawɗo kay waɗatake masala andi ko nafata ɗum e kono noon gorko mawɗo mo ganduɗa ko hakkille yeeda par ce que neɗɗo baɗo ko amnata ko hande nanguirte ko hakkille yeedade o noon ne on gaddat hen ballal mo ballal amen tan ko haalde ko loi wi ko so tawi loi o an yaade e ko jiɗɗa ko feewi so yaara jiɗɗa ko minen kan ɗo ko loi tan ɗum woni ko min mbaɗata
mbawa wadde kadi ko wona baba nanani kalmi ala baba mi nanimo anani kam mataw ko kalmi ko e henanakima e ko lo a wi ko wona ɗum garnomi ƴewde eyyi ko kalta ko wona ɗum jinmi tawde ɗo eyyi ko minen tan ko luwa o tawɗa ɗo somi tawino ɗo monsieur le maire noon mo hokkam feere ko wona ni eyyi mbaɗa tawanimo ɗo kono haysa tawinimo ɗo kam hokkatma feere wona ya diw luwa o mi anda feere nde hokkatma kam kono feere yo kalda wiidema ya rew lawol ngol ya accu yero e debbo mum ngara cuɓo komi yiɗi ko eyyi kono somi famminimo kanko maw faam par ce que wonko an wonka anda hen eyyi mais wonko mi anda hen kam ganduɗen ko lawol ngol wi ko kam ɗum kam mbiɗa andi ɗum eyyi lawol mi wooti kono wonko ganduɗa kadi fala budde so tolnima ɗon dañano waɗira pour haala ñefde ɗum ɗo fayi koye histoire baabiraɓe wuuro nane jogori habde joni noon onon ko onon ndesda yimɓe wonko ɗo haalane tolno somi tawɗo monsieur le maire ma andal baba a jarama dal a jarama an a rehlanta kam ko jinmi ko a jarama mi famanima on mi famani merci baba jarama eyyi famoƴƴo mi famani o wonani namni ko neɗɗo sérieux jom konngol an naafiji fotani ɗon won fotani liggade ɗum ko neɗɗo sérieux jom konngol nanguɗo huno par ce que sérieux fof ko ɗo o kayitaji pewteɗo fof pewte baba an wondi wona an foti signir ɗum ɗo ko wondima ɗum ɗo foti signir ɗum ko yero ɗum wona haaju ma ko garata wiya monsieur le maire e bamu yerowiɗa an ko wondima naafiji liggota wallay ma ittude par ce que ɗon ko sérieux jom konngol kala ko haali taw ko ɗum woni ko woodi wona denndino liggota ko ɗo ngel naafigagal ko woni an bamma ko naafigi kan naafigi ɗum no moƴƴi min mboɗo lijjira affaire gallam aɗa ara aɗa bonnanam fof ko an rewda hen ɗo wona monsieur le maire wiye e manel suka darta ñanda koye porte darata ɗo gila jimami ɗo koye porte tan tawanma a wi siññinoga winde en heydata an ko wonta naafiki an kay wadde dañde place ɗo en liggoɗa yeromi hamdinma an ka ɓoccode an deke ene ka tekkerde an kay deke an yero kon goto an ko gonata naafiki an yanti eyyi baba jafoɗa seeɗa waɗa ko Ko musma jam. ɗon mi waɗantama ɗum ɗon de aɗa ɗum mbatta ya nangue wuli gila tampa beela aɗa yetto nangue so wuli ko wondima he wona ko min ɗomɗa baba wona ko min ɗomɗa ya hankadi mbimi on ma iwɗo a tawi haala fof ma itta ɗo a haali aɗa ka garde porte wala aɗa waɗi garde porte mi anda ko tuufeji gartata a woko o ɓiɗɗo ko nafi so min de mi anda sénégal koto kaaɗe ɗum kadi joni noon jinmi ko wadde makko face à face mi tottamo ko jinmi tottudemo ko somi pari mi waɗa photo seedantagal aduna omo wawi sekde ni o wiya mi tottani on ɗum noon mi yarantaki hen kala ko mbaɗa waɗa hankkadi kala ko mbaɗa waɗa waɗa seedantagal mi wonta wadde ko ala seedantagal an baba namda kim ko gartir ko kiba ma hakkude ma e waajo mamu satallaji a wimo ka koto o yi bagage ma aɗa haɓɓi de mi wimo noon gasi o hol position mo dari o wi ko ya tan walla o wi ko ala hata ya baba o ɓeydi ko weltade nde mbimomi jaho nde o welti o welti o wona mala o mala o welti o wi sa yeehi mi adda Hawwa wonɗo anani mi resa Hawwa yani ya o addi mayde makko wallahi so seere gella gandinmo mi mbimomi heɗo kalantumami ko ayi ɗo ɗo ko ittat kam ɗo satto o wi ha mbimon ko ittat kam ɗo satto oya yahani honde voyage tan mimi jogonani voyage
nden mbeɗa voyage fof a tinata so mbeɗa arta kadi a tinata kanko yiɗi ko yomi ya kono hankkadi so seere gella hikka joni o yiɗi o ñifde oɗo barmi o huɓɓoya barmi gellay jogoɗa hen gellay barmi mum jamma fof yontere jamma fof barmi ko naɗɗo aljanna jamma fof barmi mum naɗɗo aljanna hay ko hirti ala jamma fof barmi mum nan nder aljanna wona joni ana joni barmi watti huɓɓude sa gila aɗa naati wuuro coynoɗa foyre gellay nayamo yeeyi o nawi galle gellay beyi ala fof ko yeeyani ala kanko heddirango enen ɗiɗo yeeye men min en tiɗata tan de ha tefankoɓe ngara ɗo mbiya ko enen ngari sodde an wimo ka koto bagage mo kaɓɓuɗa o so tiisi dirtin ɗum ɗum suudu nawa suudu wondu mi soka ɗum toon so ari ɗo o yiyanima o ƴeewi suudu ndu vide sa renaki mbaw sakko feere baba o somi wimo komi koto o weltoto nde kalmi nde ƴeew o diwi ko ha dow o welti o siñi ñiiƴe ɗe ala ko nappas ɗaccum haw jofni mbimo margay ko koyɗol wonno fin mi yahani a wiyatanoma noon ayi a nangannoɗo nannguɗa ɗo tan nanga ɗon aya noon aɗa metti wallude annen baba o yiɗi ko yomi yaha kanko so yiɗi yaya jaaha ko woni ɗum so yiɗi yaya jaaha goppamo ɗo o suubra o galera aɗa selli machallah jam tan lay tam kay andi hanke ɗam ko jiilo tan keddorɗa yaadu tan a liggora galle watta haydara comme janoɗe sikilam gonɗura pare coynimam ɗo mbiyom rewɗo salminde jeyi koye liggey hande ngo mawloje ka aɗa selli machallah jam tan onom tolnuɗo mariage moon he ha hande mi nanani haydara haw keppanta ɗum mi heppata hay min de am ɓuuri heppude mi heppan yani min dañi kam mbamum yero ha hande jaɓani haala haala bamum yero ala so jaɓani ɗum tampino hoore makko tan ala fof mo ñaaga he wuuro he babiraɓe fof jeehi kaali mbaɗi hunde fof ifra en fof kalde makko koɗo jaɓani kono hatta ɗum wonde de inchallah an han a ƴewata programme goɗɗo mi wawa gacca yero mi wawa an min dañim holko jiiɗa yero yidde saabu Allah wonda an o jolduɗo hay gonda wonata ɗeɗo koyɗe pourdude sana oɗo ɗayɗo ala jiɗɗomo yidde an wonda mana fof wurtuma yero an yidde wonda ko visa ananani de sa felliti yidde wallahi min neɗɗo wa dañi ham min hanke min joni cikkum nima taw an min ko neɗɗo goɗɗo woylema an hanke ɗum jamma ñalawma yero bamum yiiɗa baba Aliou Kanté yi ha galle mabɓe ñagade ha tikki kañum ifra kadi ko noon ala fof mo ñaaga e bamum yero salima dewgal ngal teddugal tan ɓuura ha yooɗa tan eɓe ñaagomo gasi kono so wona ɗum yeeto ko gorko so welama wawi addude debbo ni hurtine gallo taw o tina kadi ero wona debbo de ko gorko sinno ko hay debbo ni so welnom so kañum wonno wano hurtoya ene moƴƴi an joni gorko min cikkum yato yero ligga hemo mi yero liggay an hanga ƴeɓ hakkille ma fof yero walla an kam ka juɗɗo reset tan taw hanka dirnam tan dewgal tan jiita an goɗɗuma yiyani tan jimi to gommi ɗo ke ɗum tan jami ene moƴƴi min kam ala hen haala kono min dewgal ngal sona ngal huma ha babiraɓe garti juma min gomata hakkude ma yero no wona wadde gasi jooɗo pada ɗon e mam jooɗam fada la hulani min jeeya hande mi gomani ɗum min de ɓeɗo gommi ɗum ene moƴƴi gila nden ha hande ne haale tan hunde won haalno ɗon tan haaɗat tan hanke nden babiraɓe ko yeɓɓi ko ɗum tan yeɓɓi an mbiya tan a nangto hen hande aɗa nangto hen wimami yero hurto gallamen so jaɓani yo jooɗo min mi yeehi gallamen an mi calminani an joni min famani yero tan mo gasara ala baba min kay mbaɗa andi somi felti yaade Côte d'Ivoire ko avion ƴettami kono baba min mboɗo sikki tan ko ittora kam ɗo sattu saabu nde gummotomi Côte d'Ivoire nde mbimi ɓe ko artirta kam ɗo ko sattat ɗum noon wadde min ko ittata kam ɗo sattat par ce que yidde addude kam ɗo nde mi sikkani tan ko weeɓi ne nawtami toon e boni mi andinimo nene ma tokos o noddi a yitodire ko wi ala koreji ma yi ni mbimomi ala a naati peeco omo andi inde nde o haali inde nene ma tokos omo andi mi wi on noddi nan fanma woppuri noon so wima tan ya wimo komi jaho horo wimo ala mi yahani sa wima ala mi yahani o ɓeydo ko waɗata ko baba min noon mi yiiɗa ñamtude konngol am min kanko noon o ñamti konngol makko saabu min e makko min mbadduno ko aadi jusqu'à la mort kanko noon o ruttima o waɗi itti jusqu'à la mort o ɗakkiti ɗum ha laaɓi o moɗi min noon mi watta ko waɗi ko an asmi anda ko ndesdirɗa ko a resdira e gorko taw a anda o wallahi andamo ndeke andeke aɗa manki andudem andeke wallatami ko gandamo sa andunom wallahi ma foftin hoorema sis mbimi ko ya sis mbiya komi jaho
bagage o so tiisini ittu nannen suudu wondu mi sohran taw tinani o wasa yide bagage o sikka bagage yeehi hedde biiso hedde horaire koddu baro so wayi noon maw sakku feere kono ɗum kam hankadi min kam mboɗa andi ko ittata kam ɗo ko sattan no mbiɗa ni mami won on kono kam yaade kam aye so mi yeehi nden welat goppumi yaha galle joom wuro convocation o mbimami min joom wuro ko direct ala jungo e jungo tewe portable am nawam mi waɗani mi fota wona portable ma leer ɗo joguiɗa ni igi o walla ɓe ndiyam mi yaha galle joom wuro direct eyyi joni sa yeehi noon sa gayni toon tan artuɗo direct mbaɗen ataye eyyi atay kam hande par ce que mboɗo jogui haajuji goɗɗi hande mi alatta atay ala baba nen arata hande mbimami hande waymi hono wolde badiri ni ala baba nanani hande mboɗo wuli te hande nana urɗo dami hande mi alatta atay asimi hande kay hande koye wuuro ngo tan natami mboɗo andi ɗo ponmi yaade galle joomum mami yaha toon galle elimane mami yaha toon hande wonko dakaɗo ko heewi ko heewi ko heewi mboɗo andi ko jaaɗo to Cali Jakka to mboɗo andi ko jaaɗo Cali Jakka to joni mbaɗi ambiyas joni mi noddoyom mi wiyomo joguiɓe min mbaɗi table musicaji ɗi Oumar Diallo e oɗo ngari yo ar o jeewa ko jour toon jour mariage o inchallah eyyi jour e joni mi ara jour nande voilà ayi ɓeeɗo jogui joni mi noddiɓe pour par ce que mi yahanno toon amin mbaɗa réquisition wona ko réquisition eyi min mbaɗi réquisition ɓe jimi kam ɓe jimi Hawa ɓe hay Assimi mi winoɓe oɗoɓe yimdum kono jimi Assimi an noon ɓe ɓuuri yimde e mbaɗe on nana ba
bab a jogi haaj no feewi a resi mi resi demma nan galle debam nana jinnaɓe no nguuri bela o ngari minen ɗum ɗo ko meccal man wallahi ko meccal abdou karim sall horka ƴere Eh. omo yiilo kongo aha yontere 500 mille yaafo o ala e dal o ɗum min o ɗum a resi a jogi galle wona aɗa jogui haaji aɗa yiiɗi ɓamtade aɗa yiiɗi ɓamtade wal segni yiilo kongo ganduɗa ko ɓiiki baba ɓe ko pour mariage sam mariage ola mariage sam ono mino ko hawa te baba famani fotno wonno expliquer voilà waɗi mo expliquer joni jar seulement ha arana honga gallam yewni no diga mi bana lan ko silam kana lan ko no diga mi mara mi badna ambiance ambiance nder gallam hay damal suudu ana sel sinno gal bamma ma waɗ ɗum bamma taw ɗum ko ɗum ko répétition a yiiɗo cuddum a yiiɗo barmi yangi ay répétition holɗo fayala répétition kay ko ladde watte ko ɗo e gallam mbatta répétition o baba rewi ɗo mbatta programme ma aɗa wujimi konge dartine konge o yi dartine konge dartine hongu dartine darti konge konge wona konge way kongu hongu way anana mi yar ya darti darti baba yewo hono bandu makku jandane hono bakku aro hono ala woppu makku jandane darti umar wona ko darti onon mbar ko jam darti ala baba an kam ko woni ala kalde ɗo sa honjiɗomi honguma sa honjimi honguma suudu jartegal non jalla woni horgummiɗo min noddi ɓe sesala min noddi ɓe mbimami ami fellede hol fedde jalte gallo